Bonjour, bonjour. Ko woni kadi? On calminama bibbe fulbe fullabe lamdam. A salmitama inde ma yettode ma. Fatim Samba Diop. Holko wonno koyde ma? Joni ne wayno nalankagal amen koko yaari walab. Holko woni caɗeele mon famminam? A wawa famde minen nalankoɓe min jooɗi tan koye ɓoccode. Ha jonde a haalani holko woni caɗeele mon? Kalen haalaɓa nalankoɓe ma yimbiraka. Holko wari nalankoɓe? Min ganduɗa holto min bayi. Ko caɗeele dépense gonduɗon? Wona caɗeele pour wonde ñamde en yarde en. Wadde haalanam holko woni probléme nalankagal? E ngal waɗi probléme kalɗo e deƴƴiɗo fof ne waɗi probléme. Ko on probléme noon jinmi a haalanam? Joni min mi waala ɓulnade mi ñalla windude ha heewa hami daña lowdi. Eyyi? Mi yiiɗa faade studio pour waɗoyde album. Mi dañata producteur. Ala so tawi ko aɗa jogui talent ma dañ producteur? Hay goto wattama produit saabu guila studio watte kele waɗe neldam ɗon waɗam ɗon envoyé. somi faami dal oɗon ñaagui ballal? Joni noon min jiiɗi ko wallede e maggal. Ballal bangal no holɗum? Emin ñaagui kala walloɓe min financement to studio ji joɓana min studio. Hay ko natirɗon studio on ngala? Yo leñol ngol fo andu ko ni min goori. Hay yoɓande koye mon studio on mbawa? Min ngala woƴi min ko koye amen somin dañi wonɗo min paari. Onon oɗon ñaagui duwaw? Nde wonno nde min pellir suɓade nalankagal min baddani en commerce goɗɗo. Ko ɗum lepti on? Ko ɗum tampini min. Nalankagal ɓolal wona meccal? Emin mbawno takkude hen comci walla min takka hen caaf walla min takka hen goɗɗum. Ko ɗum ɓuuri yaade radio ji télé ji ene ñaago? Mi woye radio ji mi woye télé ji mi woyi partout hay beddaji. Holko goyata? Sa tampi woy. Onon caɗele mon de mi sikkani so tawi ma cafro. Par ce que onon nalankoɓe on nangodirani. Ko ɗum haɗi nalankoɓe halpulare en yaati. Kadi on batti yimɓe kecce. Ko ɗum wari nalankagal. Yo war ko dokkuɗami seeɗa mi ƴeewa so tawi aɗa foori. Corona, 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 koye wayni en. Ça c'est extraordinaire. An momi waɗe produire. Moɗo andi ko kalmi ko a gumani ɗum? Ɗum weeɓi no feewi. Ɗum wayam kono yarde ndiyam ni haalno foti cohluɗa? Million ngaji nogas koppet.